wonde softene mawde eɗen gandi gorko ko haalata ko ko ɗum gomɓe nder ɓernde mum no waajo hewde o wiide ni mbeɗa suusi suusa ɗum ko duuse tan ɓuuri walla mbeɗen hen ɓe ala hen haalan yimɓe haalan yimɓe hol koyngal gammirta min ganda beele ko wangu walla ko regge min ganda holto kelande min kobbodu ma bandiraɓe musidɓe tedduɓe paaɗen koye président Samba Thiam président FPC garti ɓuyta koye banggue noxet ouest hol diptation noxet ouest kele fete gumɓe nderde président Samba Thiam cofte progressiste pour le changement tawi ko dental yesiyankoɓe leydi Mauritani tawi ko naɗo golwol ɗe foof gardiɗo ko wiyete ko diptation noxet ouest on président Samba Thiam hoto juume hoto ngaame ɗum ñande sappo tahi alaaɓe so jogaɗo haaji président Samba Thiam no hewnirni hayso wuuli wuuli lammi lammi metti metti président Samba Thiam kakkudima e bandiraɓe bandiraɓe mi samini o adi foof on teskima mi teskima jande bo ko keɓeteɗo caggal ko sawdata haali ko ala ko ɓeddanmi hen pratiquement o haali teskuma foof kala waƴaji o haali ɗum ala ko ɓeyte hen ko reftade tan min ɗum noon sohlani ko waɗi foof mbiyan on ko damoɗo komin amin calmina on min juurima on min jaarima on onon rewɓe ɓe no rakki kamara wirimima gam mbiɗa gomɓiɗi so tawi harande ne foti ya foti so harande foti yaarude yesso ko rewɓe ɓe ma naata hen so naatani hen hunde maa ɗum ko hunde wonde ɗum noon vraiment mi weltima e hande no raki mbiyiɗi on nawi arara yo salmini on i belti ɓeɓeɓe e ti ko dendam o wi ko so tawi ɗon gotani ɓe gotine ɓe ganda ɗon gotine ɓe kooli ɗon gotineɓe yimɓe ko cikkuɗon so naati assemblé ɗe dogoɗo hujjaji moɗon minde Ibrahima Sarr mamin dooɗo hujjaji rewɓe en priorité aji foof par ce que kon tappuɓe par ce que leydi ndi ko heyɗude par ce que amin gandi kadi ko dori ɗon e galleji ɗi caɗale goɗɗa guure gon kadi leydi ndi deke noon onon e sukaɓe worɓe ɓe ɓe ganda ko gala ligge gandata paayi tampere mon nde mamin ɗon ɗum assemblé nationale mamin kaal gonga assemblé hetti ɗon ko haala ɓola ala ko gasɗata so tawi on gembi min on goni keeci amen e nder assemblé to hunde ne wawi ɓosde hujjaji minde ne wawi yoltede kuuɗe hujjaji so waɗani foof ma wonko ma wonko ko yolta heyde hujjaji ɗi ala budda dara ɗon wona woote gasi tan dartinno non il faut ko dara ɗon par ce que hunde ɗe gasani caɗele ɗe gasani cakkitirtoɓe tan ko ɓe kaali haala ɗamɗe ɗe ala ko ɓeyte hen gonɗinen koye men gonɗine koye moon adde ko jiimi ɗo ko ɓeɗe welti par ce jiimi ko kamisaji loppoji ɗum woni pire men ɗum woni pire men kettude e pire mo ɗon jeyani woɓɓe ne ɓorno kamisaji deke noon wattude hoore mum goɗɗo ko wasde ko yewade hoore mum teskuɗe koye mon no Diallo Yousouf a yirni donc ɗum tan joni junata ko ko woni fayida ko haftato gasi ɗum ala ko yimɓe ala ko ɓeydanmi hen kone thank you.
paaɗen bandiraaɓe, hankkadi paaɗen koye uddirde nde. Homo kuccinɗen jooni ko waɗi ɗum tan ni, eɗen calmina banimen debbo hono mbiyeteɗo Aissata Saydou Sy.